ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkidira selenga jaligela diboli guraya tagutalla butanda sare alpha dingiraya kon waktu yoni hato marina ha jombuko kame tigina ene jiya e gardindi kabaruuji mena sondo amrignaɓe beddonoɗo ken wona lebbi jeeɗiɗi a yettima toon to planète mars ma en ketto hen musidɗo men alhasana khalidou ba to leydi sénégal lanandi wawa gadduka vaccin haɓade ko fate banggue coronavirus a jaɓɓama toon to bowlaldi woje ngal leydi sénégal e tawtorede hoorejo leydi sénégal to Mauritanie a teskama ceene kewɗe garti e laabi ɗi ha dañi hen kulhuli jagorɗo kalfinaɗo yangara o holliti hakkude noksot kame axus oɗo sa gueɗe kewɗe guittama hen to leydi Mali kene fota wonde yimɓe nayo mbasi pittal men jawdi kewdi nawama ɗum ko ndira falde banque sa Guinée Conakry kerol hakkude leydi Guinée kame Cellal won guddunogol ken wona joni lebbi nayyi uditama ñalawma hannde o kabaruuji men ɗemngal pulaar mana wena toon to leydi Côte d'Ivoire kame Togo ha to Burkina Faso Niger kame Nigéria ha to Washington musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم Ɓataake jam gondaɗo Khadijatou Pam to France ko joom suudu mum a duttiɗo Mariama Gadio to France ko joom suudu mum a duttiɗo Tullayi Gadio to Ndiafane Sorokum ko joom suudu mum a duttiɗo Ndiayel Ndiaye to Ndiafane Sorokum ko joom suudu mum a duttiɗo Moussa Salli Pam to leydi France ko musidɗo mum a duttiɗo Gaynde Diak Ebro ko denɗum a duttiɗo Hawa Konte to France ko France ko denɗum duttiɗo Gaynde Diak Ebro to France ko keynuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe taweteɓe to France ha to Sénégal Mauritanie ha to Ndiafane Sorokum ha fayenma toon to Dondu kame Bosa e Ngenar kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna musidɗo mabɓe hen banggue keyniɓe hen banggue dendiɓe hen banggue joom galle mabɓe hen banggue biyetenoɗo Mamadou Tambédou Gadio yalti aduna toon to leydi France ñande altina jawtuɗo hen o yaltiɗo aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi joya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo ɗe nelda duwaw dendagal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen Ɓataake o ko bandiraɗo debbo biyeteɗo Hawa Konte taweteɗo to leydi France ko denɗum duttiɗo ceerno Djiby Sy ko safriyanke safruji finatawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗol lorgal laaɓaɗo halwa woni koronteɗo golli koro saama Ramadan ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ronkuɓe resede e rewɓe wonduɓe e rafiji kewɗi goɗɗi ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe gorago ɓe ngala maniyo ɓe mani mumen moƴƴani joguiɓe maniyo cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra jomum ha yito hoore mum ceerno Djiby Sy ene safra musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy ene safra yimɓe wonduɓe rafiji kewɗi omo jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisalla omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala neɗɗo to woni ceerno Djiby Sy ene wiya neɗɗo kala to mbawɗa wonde e leydi oɗon mbawi gollodade ha jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko so tawi a ƴettiɗen leɗɗe
fodde sappo e tati rafine yalta e ɓanduma ha laaɓa fanno keddiɗo sa ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeene rafine yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy dendagal rafiji ɗi mbawɗa wonde so tawi a yennama ka miskino Allah mo safroma ha mbiya wen so wona gonduɗe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wakliti walla janowo barogal ko ɓe ɗiɗi woni ko safrita Allah me o keddiɗo kala mo safroma ha jittoɗa hoore ma no haaɗirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour e oɗo saaha joni tawe nder nakshot base makko mawɗo ene tawe to legal ne tetta sara jeere ne tetta so tawi ari a yettima ɗon so mawɗo so suka so pullo so capato so sarkule mo mbiɗa base ceerno Djiby Sy foof ma holle ha no hannirta ni dendagal legal mbawɗa wonde nakshot sa ƴetti taxi a wi ɗum yo nawe to bureau ji ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 47 22 80 84 to leydi Mali kadi omo jogui toon base makko e pharmacie makko woni toon ko miñi ko biteɗo ceerno Samba Sy wonɓe to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ene wiya en mbaɗɗen danɗo faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande sappo e jeetati colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kumpital min e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba no mbirden gardidi kabaruuji men sondaji tati beddunoɗi sondo Amérique naaɓe kame émirat ne wondi e chinoisaji Amérique naaɓe o yettima hannde ton to planète Mars jurima e hoodere woɗere jabbotoɗen ko musidɗo men Alhassane Kalidou Ba taw ko astronome mawɗo no feewi keptinaɗo e nder winde nde Alhassane Kalidou Ba aɗa jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ko faati e banggue oɗo hen sonda min jiiɗi andude no hunde yaruno. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettotoɓe aya hettiyankoɓe aya weltare TV walla weltare ɓiɓɓe fulɓe on calminama eyyi ñalawma hannde o Abdullaahi Saar no mbiɗa higi ceerno Abdullaahi Saar haalino balɗe ñanden mbiɗa wonde sondo imarat arabia ene foti yettade hoodere woɗere walla mbiyan planète Mars walla mbiyan tago feere hoɗɗere ko wiyete ko yumma janani ene woodi ko noon tigui ko hannde o noon ko hunde mawde hannde kadi ko joldole mawɗe wonande windere nde fof hannde kikiiɗe eɗen jogori yiide sondo amérique ji beddino guila ñande 7 lewru juillet guila ñande 50 lewru juillet weddano kono koɗo sondoji tati wona goto ko sondo op mo imarat e sondo e Chang wan mo Chine kanji fof ɗi jiihi guila nden lebbi 7 e ɗe lawol ko hannde noon kikiiɗe hannde woni rendez-vous aduna o fof fodore juurugol oɗo sondo e dow ndeɗo hoodere woɗere hannde 17 février 2021 hedde 19h45 Air France ma sondo o juro so Allah jaaɓi e dow ndeɗo hoodere woɗere ko wiyete ko planète Mars mbiyen yumma janare teskoɗen noon wona oɗo sondo woni gadano toon wona kanko woni ɗimmu eɗi keewi sondoji ɓooyi yaade guiɗe 1976 Viking ayi hino e Viking 2 caggal ɗum kadi ɓe nawi toon opportunité e espiri sondo op nedda ko ñande 19 juillet 2020 sondo Changwan ko ñande 23 lewru juillet 2020 wedda kanji fof e ɗe lawol hannde noon ko ɓuri teskinde no mbiɗani ceerno Sar Abdullaahi Saar ko hannde laana ka yettoto sondo o yettoto e dow leydi hoodere woɗere ko wiyete planète Mars
ko nattata toon o ƴeewata ko mbela nguurdam meeɗino wonde toon walla nguurdam ina toon walla ina jogori wonde toon. Holto ko juroto ko yetto ko nokkuni wiyee G0 ko ɗon ko juroto. Persévérance son ɗo wiyete persévérance so wittima yetto ko nokku ɓunndu wiidudu wiiteedu G0 ko ɗon o wiya yo jooɗo ko ɗon o ƴeewata nguurdam so tawi woodino walla no wooda e planète Mars. So faandima leydi fodde so faandima leydi hoodere nde fodde kiloji ujunnaje nogas walla ko manque ɗum ko ɓuri ɗum o yaltat paraseeje ɗe omo jogii parachute paraseeje ɗe pour hoto denkorade doole so denkima doole ma e bona e ko ngadde ko wiyete ko noon 7 minutes d'erreur et 11 minutes de latence 7 minutes jeeɗi kulol par ce que no hulawata ko denkorade doole ka heela ɗum noon hay kamɓe wonɓe leydi ɓe eɓe gondi kulol e ko musidɗo moon Alassane Kalidou Ba jaaro taagu dalla gonɗo e leydi France. Alhassane Kalidou Ba golle ma jooɗi peewi sondo jirotoɗo ñalawma hannde o walla min kikiɗe hannde o toon to hoodere woɗere woni planète Mars eɗen gandi Ganndal koma witte jeeyi Ganndal ko joomiraɗo kono kadi wo rokkata Ganndal tan on ɗaniɗo walla guddiɗo e nder suudu rokkata Ganndal kon jeltuɗo ngam wittude ɗeɗo gueɗe kala ala ko Allah tagaɗi ɗum so wona enena en jettoɗen koye nder leydi Sénégal sen jalti e ɗiɗon weeyoji gartaten koko faati e banggue coronavirus no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli e nder leydi Sénégal holliti subaka hannde o ujunnaji ɗiɗo e temedere nogas e jeetato neɗɗo ƴewda so tawi jogaki oɗo henna mboros tawane wondi hen ko temedde tato e nogas e jeetato temedere e nogas e jeegom ɓen ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw temedde ɗiɗo ko rabaɓe andaka rabɓe ɗumen temedde ɗiɗo capanɗe jeegomo e jeetato keeɓi cellal mumen capanɗe joyo e jeeɗiɗo oɗo saaha ne tampi koma ballite fofando yimɓe sappo e ɗiɗo mbasi en pittali men sappo e jeeɗiɗo wonnoɓe e tampere men oɗo saaha fuɗɗima hoyfude seeɗa horejo leydi Sénégal kekiɗe hanki o to bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne kam e joom suudu mum e seti mum kala ɓe jaɓɓima toon ndiwo ka leydi Sénégal iwka toon to sina ene addi vaccin taw ko dose mo ganduɗa oɗo saaha jogorɗo haɓade kene wiye coronavirus e nder leydi Sénégal ɗum noon ɗo tan e mayiɗe nduɗo hen lewru ene gasama vaccin ko fate haɓade oɗo henna ñaw biyeteɗo coronavirus ma usto e nder leydi nde jagorɗo kalfinaɗo jangde mo leydi Sénégal holliti wodani konnguli jaltuɗi tawɗi jaltuno koye batu QCM jafon QCM taw ko cetala tambingal ko fati e banggue jangde ɓen kollitino won hen kollinoɗo wonde kene fotto wonde yimɓe nogas taw ko jangguinoɓe mbasi pittali mumen taw jeeyi sababu koɗo hen ñaw biyeteɗo coronavirus o holliti ɗum wodani médecin fenade Cameroun najo kam wiya teb e nder Dakar ne udditi kabine mum taw ko hen golleto teni kadi mo jogui dossier ji fenade pewnaɗi taw ganduɗa ko médecin jangguɗo toon to Ukraine ɗum wodani ko fo médecin o jeeyi sababu yaltude aduna yimɓe tato caggal o holliti o safrata ko ɓerde taw koto fannu banggue cardiologique omo waddi maalde e wondi maalde e jeeyo pharmacie goto ɗo e nder Sénégal kamɓe ɗiɗo kala oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe paadi ñawore mabɓe to Sénégal ha hande ɓattiɓe Sonko ne jokki yiilede kame jagguede jeeyi sababu noon ko caggal yoga e message naw ganduɗa ko sappanade mayde taw ko yoga e ɓattiɓe gouvernement o ɗum jeeyi sababu caggal nde plante yetti ɓen dadiɓe ɓe ceerani e rewidade ɗen peele ɓen wonnoɓe ɗen gueɗe walla tumanoɓe ɗen gueɗe kala ne kerƴino hen ha hande ene jiile tene kadi goni woni hen goni koye juuɗe dadiɓe poussiére ene jokki ha hande weeyoji leydi Sénégal yoga e nokkuji jeeyi sababu yoga e tambiɓe cellal ɓalli ha tenti hettuɓe to banggue woni e weeyoji ɓe kolliti ma duumo ɗo tan ha no gase gonduɗo lewru ko wona ɗum kaɓe ndentina ɓen wonduɓe ko fate banggue asma nde mbawata rentade oɗo hen poussiére nde tawno wona hunde moƴƴude no feewi sen giwi to leydi Sénégal
paɗen ko tan to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinade Cellal ɓalli mo leydi Mauritanie wowi wadde kala kikiɗe so huccidde ɓesgu Mauritanie nade kala andinaɓe oɗo hen mboros coronavirus ɗo yarata e nder leydi Mauritanie 1950 woni ƴewdaɓe kikiɗe hanki o tawani gondi hen kono gas e joyo 19 keeɓi Cellal men neɗɗo goto a wasi hen a fittandemo ma lekkalam ɓe koliti mouvement kesso taw ko ɓiɓɓe leydi ndi kala ndendi oɗon mouvement jibinama taw ko mouvement inral SPD kanko woni jibinaɗo ɗum noon ko ñande 16 ɗo hen lewru ton to PK8 ton to PK8 ɗum noon ko ɓiɓɓe leydi ndi kala ndendi on mouvement kala mo miijiɗani e tawe e nder oɗon mouvement nden fedde noon ko yidde daranade caɗele ɓiɓɓe Mauritanie naɓe guurade oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Mauritanie kala joni koye Mauritanie keddoren hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh El Ghazouani caggal nde iwi e jillu mum ñalawma hanki o dañino joɗodade e gardiɗo FIFA gardiɗo futkoyngel mo windere ɓe dañi joɗat o noon holliti weltinima Mauritanie tuma kay nde yuɓɓini ngel ɗo hen kawguel fettiyankoɓe ngel duuɓi nogas jaroɓe duuɓi nogas no wayi yuɓɓude fewde omo andi Mauritanie oɗo saaha woni koye peele pewɗe kame peele ɓamtare batu jagorɗe hanki toɗɗama biteɗo Sidi Mawlud kam wonno gardiɗo radio Mauritanie oɗo saaha toɗɗama ko alaɗo kuuɓala ton to jeune François mo Nouadhibou gouvernement mo leydi Mauritanie ñaguima yafuya taw koye Kongola Mohamed El Hussein Woldo Boukhayri taw caggal ɗum noon nde Mauritanie hutori sembeji kame dadi mum e nokku biɗeɗo Hiraka ha ganduɗa rewɓe ɓen duppannoɓe toon liɗɗi wiyanoɓe guiwe oɗon nokku haɓe kutori sembeji mabɓe no fewi ɗum noon oɗo saaha on population hollinino mette mum no fewi laamu ngu ñaguima aɗa saaha a yafuya union jaydiyankoɓe Maghreba taw kadi ganduɗa koye gardugol syndicat mabɓe biteɗo Mouhamed Woldo Salem Woldo Da o holliti fedde hesere taw ganduɗa ko jaydiyankoɓe Maghreba e gardugol makko oɗo saaha holliri hoore mum to Nouakchott ɗum noon ko yiddeɓe gostodiral ko fate banggue kabaruuji kono ne kadi kami hebloji garɗinde gonka jaydiyanke jagorɗo kalfinaɗo yangara mo leydi Mauritanie o holliti e nder ɓatake makko wonde oɗo saaha dognoɓe werlaji ni mbawata rentade no fewi caggal oɗo saaha poussiére kame chaine woni tan oɗo hen duñ teskaɗo ene duño e nadde tan leydi muɗum ne ulla kame e nokkuji ɗen gandi ko mbawɗa oto ko kala sa pani dogdu sattudu sa naate Cellal tan oto heewi ko weddadema walla beddoɗa e oto walla beddodira e makko heewi ko jibinde accident ji mawɗi no fewi ɗum jeeyi sababu oɗo saaha ɓe guitti dadiɓe ɓe police kam e gendarme ɓe kala ne mbawata tambade ndenka e kisal boli ɗi ko wona ɗum ko ɓen fittoɓe ɗin boli ittoɓe ceene ɗe hakkude Nouakchott kam e Agsus oɗo saaha mo gonen goni koye golle mawɗe no fewi ha fayma toon to attara gam teskede boli ɗi kala ko guddiɗi wonande ɓen dognoɓe werlaji e nder diwan o siftinoɗo hen poussiére ko poussiére kuftidino ɗeɗo hen nokkuji kala moni kala ene jogui ndimago wawde rentade kame buumade suumade kala nde tawno wonata hunde hewde cellal no fewi sen jeewi to leydi Mauritanie paɗen ko ton to leydi Mali Bankas wuro wiyetengo Baguru Bagu kam wuro wiyetengo yabba tulo ne tawe nder commune mo koni Bozo toon yani toon hanki sanga 15 heures ko bandiji joguitiɓe armeji wonɓe e motoje ɓe dañi yoɓade pittali yimɓe nayi jawdi kewdi gilay bey e baali kala ɗum woni ko hona nawa kono hawde saaha mo gonen andaka ɓen worɓe waɗɓe ngal ɗon baɗal to yiwaru ko suka debbo jarawo e duuɓi 14 kam tigui biftano caggal nde guite mum kabbare jogorno jolnede e laana tufde maayo nde yiwaru sanga 19 heures dañi tigui yimɓe torsunoɓe toon emploaji ha jiɓen keptini ɓen ɓe noon ko ɗon tigui piye laana ɗacci suka debbo oɗo saaha omo tawte e juuɗe jinnaɓe makko e gila tan ɗiɗo dumunnaji kala walla daroɗe nduɗo hen lewru ene teska ɓeydugol
cogguji gueɗe ñameteɗe e nder Bamako capital nder Bamako capital Mali tenti ko fate banggue mburu caggal nde loccol mburu yano ha capanɗe joyyi capanɗe jeegom ode saha yato jogorani yahoyde ha capanɗe jeeɗiɗi caggal teskede sac farine mo beele koko ɓuuri ƴellitade e nder leydi ndi kono haɗan ɗon tan kono ne kadi tew caggal jonde hakkude ɓeena toppitiɓe ko fati e banggue daabeje garoje e Bamako e hoore mum hakkude mum e laamu ngu caggal nde ɓaɗi jonde gam yurintaɗo oɗo saha holno fixirte ɗiɗo hen kiloji tew teskama o saha tew koko ɓuuri serde e nder nokku o siftinde on hikka ko hitande musde no fewi daabeje tinama ene gusti ha tente hakkude leydi Mali to eɗen gandi ɗiɗo hen kareli kala jibini daabeje kewɗe ŋakkugol durugol ha teska daabeje ene gusti hakkude leydi Mauritanie kame Sénégal ha fenma Mali e ko taari ɗum kala ɗum noon kulhuli jogadi kilo tew ya taw jogorani ɓurde serde toon to leydi Mali sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry kerol hakkude leydi Guinée kame serale won guddunogol kene wona joni lebbi 4 udditama subaka hande o ɗum noon ko caggal jillu hoorejo leydi serale won toon to Guinée Conakry ngam jokkodiral hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi États-Unis d'Amérique tini gardiɗo galle danejo e wiide kalfinade konngol galle danejo oɗo sa ɓoyata ma Amérique addu ballal muɗum faade leydi Guinée ngam wallude leydi Guinée haɓade oɗo hen ñaw biyeteɗo Obola cattuɗo wargo no fewi Kwasi ko jayno leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliti hanki gorko tumaɗo e jihadiyankoɓe jaggama toon to Abidjan mo jogui armé kono ɗo saha loskoji ene jokki hen taw $3 million ɗum woni ko banque mondial yaltini gam ñamlude leydi Côte d'Ivoire ƴellidde yoga e nokkuji jatirɗi caggal taw jeeyi sababu yatirde caggal ɗiɗon nokkuji ko ñaw biyeteɗo coronavirus ɗiɗo ɓattiɗe lora bagbo woni Aswan Addo ene wonde dano dijje ɓe kolliti lora bagbo ene tijja leydi Côte d'Ivoire nogas e nayduɗo hen lewru caggal nde heeɓi passeport uji mum ɗiɗi kala passeport diplomatique kam e passeport ordinaire uji mum ɗiɗi kala ene tawe e juuɗe mum tottogo jagorɗo kalfinaɗo Cellal ɓalli woni Moustapha Madji o holliti oɗo saha jertinde ɓiɓɓe ɗi ndi moni kala nde wawata rentade no fewi tene kadi ɗannade ɗanle tan hakkude leyɗele ɗen renduɓe kerol taw heɓani won e yamirore sellude no fewi gam haɓade oɗo saha mo gonen e bola peñƴo toon to leydi Guinée Burkina Faso ko haɓade jonde wasam gollago gam teskede oɗo saha haɓade ko fate banggue ɗanle ɗe ndewani lawola e nder leydi ndi gam haɓade ɓen ɓe haqqillaji men biftete kala saha biftire jihadiyankagala ɗum jeeyi sababu laamu ngu yaltini kene fotta wonde 1 milliard gam wallide yoga e pelle tawiteɗe e nder leydi ndi ko fate banggue ndema e wiide kalfinaɗo konngol laamu ngu woni Ousseynou Tamboura to leydi Niger toɗɗama wulbare ko Mauritanie najo kam woni ɗo wowo c'était Union Afrique naɓe ɗen loydoytoɓe walla ɗen yurnittoɓe sumgoji dawal ɗimmal jogorɗi wadde ñande nogas e go toon to Niger to Nigéria ko ñande yangue makko kankoye jombaji mo kala ɓe bifta taw biftiɓe ko worɓe jogitiɓe armeji e nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo ne tawe ene tawe nder nokku biyeteɗo agab nokku biyeteɗo akbar noon ene tawe nder état mo delta ɗum noon nawɓe mo biftimomo ɓe caggal ne biftimo gasi bindi ɓatakuji men ene kato jini kanko e joom suudu makko kamɓe ɗiɗo kala bifta ñande yangue makko kolliti ene kato jini e 15 million ko préje nera so wattama e CFA ma yaha wona ya nogas go jaafuɗon nogas go million ko préje France CFA e wiide police mo IGP Mohamed Adama on hollinoɗo saha ɓe goni koye jiilaw to Nigéria ha joni nokko biyeteɗo Kangara ene tawi e nder leydi ndi ɗum noon ko ñalawma heccanke o kene fotta wonde nogas e jeeɗiɗo élève ɓen goni biftaɓe toon ene wonde enseignant ji tati yimɓe ɗiɗo mbarama toon ko wona ɗum ko kene wona 4 e ɗiɗo dumbanoɗo e dumbirɗi tawite toon ɗi ɓen kala biftama nawama taw waɗi ɗum ko worɓe jogitiɓe andaka noon so tawi ko Boko Haram walla wona ɓen e nder oɗon école ne wonno toon kene wona 650 e 50 janggowo woni hen yimɓe sappo koye
ndera galle goto hanki Mohamed Buhari horejo leydi Nigeria yamiri ko ɓuri yawde yaccan nde mbawata yitede Tanzanie cukko horejo Zanzibar woni chef Sarif Mohamed kam wasi fittanu hanki to hôpital tawete toon to Dar es Salaam taw yoɓi fittano ko ñaw biyeteɗo coronavirus cour constitutionnel mo leydi Congo Brazzaville jaɓani candidature uji jeeɗiɗi ngam jeeyede e ƴamoɓe leffol laamu hitande hikkande taw ko deni sassugueso ma huccodira e gonnoɗo jagorɗo mum ngalu hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ha hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi Afrique du Sud hanki fuɗɗima vaccin mum ngam haɓade ñaw coronavirus taw fuɗɗori koye hoorejo leydi mum kam e yimɓe hohoɓe mawɓe no fewi leydi ndi ganduɗa ɓurdi raɓede ñaw coronavirus e nder Afrique kala kene yaara e million feccere 5 kene foto wonde neɗɗo daɓaɗo oɗo henna a ñaw biyeteɗo coronavirus nelaɗo union africaine taw ko diplomatie Mauritanie najo kam tigi woni jettiɗo toon to Khartoum ngam dogge koyɗe jaam hakkunde Khartoum e Éthiopie woni Wuldu Labat kam woni toɗɗaɗo yo dog koyɗe jaam duumiɗo nde wawata artu toon to Libéria laamu ngu neli wonande safroɓe mum ñaw Ebola eɗen gandi ñaw Ebola nde arnode ko hakkunde Libéria Sierra Leone kam e Guinée ɓe neli yimɓe mabɓe to kerol hakkude mabɓe e Guinée nde mbawata sembolinde nden kay kisal guila oɗo hen ñaw rutitade e nder leydi mabɓe Washington Joe Biden wattano Donald Trump wanno so tawi kay jokkodiral hakkunde leydi Amérique kam e Arabie Saoudite jokkodirte koye roi donowo woni prince héritier noon o holliti o jokkodirta e oɗon Mohammed Ben Salman kanko Joe Biden so tawi omo jokkodira e Arabie Saoudite o jokkodirta koye roi e hoore mum woni roi Salman e hoore mum ɗum noon oɗo saaha ko ɗin konnguɗi goniɗi Amérique yaltini hakkunde jokkodiral mum ene wondi e Arabie Saoudite musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garanɗena kettiɗe hannde oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkima laaki jaam yo jaam Allah hiranena